waktu ji no gase go padu ojmaji didi do e halirde kaskas fm yonti jande men yanje e pular to karallagal to ko mika sall do e halirde musidimo demba je mi rekon joni gardindi kabruji di on examen mo baccalauréat fuddima alkamisa hande e der wertango leydi senegal bedo arbe jabbade caravane on tonto jerba dum ko commune mo der fanaye fodde chapande ni westi podol chapande jididi kilometre on responsable du politique au département podol fo kambe kolliti tigrigi na engagement mabbe faade nganda hormade e sara aminata touré on non affaire be do sugabe tiguji sapoy go tigu gawnobe e ladjal e ciuma bandongo nyande nogase joy lewru me to hôpital mam abdou mo tiwa won ande kam kadi nana kadi hala mun nana hale tiagal leedi men jatta dowla mauritanie gambie mali kadi sri lanka ciotal balli e rubido jani o data jarinde hala ndir yar bosse boy tangal ne facci tongo banyante do jaramay ketugol modon kabru men jaje demgal pular no mbirde ni hono examen mo baccalauréat fuddi man der wertango leydi senegal dum no volti yarude ni hono be do candidat degree be puddori ko do épreuve biete do philosophie dum na ha jonne ko wadi jilluji degree tonto lycée kennedy waawi ganda degree ya namdade won a suka be degree wadonobe odon angel don kawgel degree e sujet di ganda di bi totta di en no hewbe e mabbe kolliti hande wono sujet di kam en moni portable en fio di nef moddi a jone e sujet gadano be ko le ko be namda yen e wonde sadi article on welitare dum non ko heewi e ma ngande hande o kadi buri artude e hene o don sujet dum heddi be ko leti non na jogi tigrigi na kebla ni tigrigo kadi en damini tigrigo moddere e kadi e sujet ji di dum ngana non ko di kawri e tigri do e kaskas on lycée mo mbayi ba do ngada hor mada mawdo jirio holiti tigri gredde puddi mo no jiri 803 mo ganda won bi den mo lycée mbay ba mo kaskas dum no bi kuliti be fuddi mo no hanirtaniel on president jiro witi mo tan ganda ko tardugol on be don suga be tigrigi on be ngaran waktu mo be ngari o ala na maten ket den ali samba kan ko ni president jirio alors dans l'ensemble min fuddima e jam e examen en e ala e acadele alors woni ko min wadde déplorer c'est élève bi hewbe ngari en retard be kambe suma ndari convocation mabbe di windama ha leri subaga examen 7h30 fuddoto ci kidi 14h30 fuddoto e ciagam don kadi élève kiobe kadi ngardi e sakuji mabbe di e sakosuji mabbe di te xalama jaran bi adda aussi sakos aussi portable ji aussi wadama interdit en der salle en der école surtout en der salle kala élève ndia so sami ni élève jogi portable automatiquement ole wadde ole bo riwete ko jore dubu ciewdi watta baccalauréat donc élève be ci nodo be addu portable ji école ji odo addu sakoji mabbe di odo be addu aussi voilà sakoji ji alors examen ko 7h30 fuddo do subaga ci kidi 14h30 quoi suba ay do be taw do feuille ji am bagay feuille moy woni feuille brouillon woni intercalaire jaran mi adda kayi ji ko jaran mi adda kayi ji min ji han élève kiobe ngadi kayi ji ngadi sakosaji dum ala nafore quoi jaran mi adda sakoji ko acharama e sécurité gadi min beltima no feewi ko parce que zandobra bi arido kambe dido arido e encore mi yido kadi ASP kadi e vraiment bani mi rassurer no feewi ko mi beltima no feewi ko parce que école min fondinde école ko mi fondinde école administration wadde ko fodu ko wadde menen examen de wadde fodu ko fodu wadde sécurité aussi wadde ko fodu wadde quoi donc vraiment beltima no feewi ko be comme ngari ko do lycée kaskas bi wi inshallah ma arudo tant que examen kasan bi wareta do quoi non teke wonde Ali Samba Anjay kanko ni president jury 803 mo lycée Mbayba mo kaskasen beran yo Allah newnu e yodon aga zami hajon do e tumtur men Amadou Mokhtar se budde lolirde bubu kudi o filama hono level eliman nay kon dum kota hanke ton to dungel do ganduda bandi ko ne musibe makko e yidbe makko fofu mebe ton e kala a jogli di kala ngari ganda rendude makko odon welam alan batan ketaden Amadou Mokhtar se taggal yettude Allah e nelaabe mudum mi yetti jinnaabam mi yetti sharbam woni dum so odo nyalam hande wadi ko nandiral addidum gure mawbe sisi bebe haa chambe be haa baba be fum yetti Allah mi yetti
parce que kon nandiral mabbe addi ha o do nyalama woni penti non sibe be dendumi gedal be dina nyande puddi min bi mbodiidi gor fo woppi yiddum tawti mi yiddam wa no mi deni kon mon fo woppi yiddum tawti mi yiddam dum bodi tirabe mo yettabe mo tirabe baba be chambe ndettor fo mi yettibe parce que kambe ne be mujjini so be bino ko ha kasga ko ton woni lawol kono non dum fof min nyaaji be dokki min wuno be dañi dum kadi tagi dum ko jeede dungel jibinaami ko dungel mawnu ko dungel kanyum ko dum jidum fof be dokki min gedal ha wawa arde dungel bandiraabe kadi tawtore delto hen dum non kadi mi yetti dungel naabe non mi faydu me chef du village yo yetti dungel fof debbo e gorko suka e mawdo parce que soto wanaano dum kambe ngon jaati debbe parce que soto ari e nokku abismama a jabbama a wertanama leso a nyamiyam a yarnama dum ko teddinede dum non duwa fof e jetturuji fof mbodi yetta dungel ko kambe njabi nyalamo moji so be jabano so fanno be pewni ala jogi jogdi ala yobbe ono ko bubu kudi gudo amadou murtadi bududo bubu kudi asaha ndo o filetete ngoldon lefol wonde elman nay ko imbe tan yo jogoro jam eden jokka kabdi meden der leydi ha joni hore leydi Macky Sallo wadi inaugure aéroport international mo besen liwi mo ganda indiram Ousmane Masek Ndiaye onde don inde wonde ono jagogal kabinangal tourisme kadi e transport aérien kadi o midi wonde maire mo wuro on ngodo Saint Louis kanko hore jo leddo wono rutti teddugal tigri o do men wonde président conseil économique et social mo ganduda woni biddo ganda ngendi yanke tigri go no wuro Saint Louis ngoyne kadi o woni ministre no labi kewdi wanko Macky Sall non o liti o do men do mi wonde ministre d'état o ganda wono ko Saint Louis biddo ndarnajo tigrigi ganda ala fo ganda ko o rendinta e ko way non o haldu non sa ndo rendala wella ma tigrigi ngati o holla kadi o hali o yeso ganda hormado jinna sugabe on o do tigrigi e tuddido o don Masek Ndiaye no ganda hormada sa ndo udito o don aéroport mo ganda hando woni kesso pull ha jone autoroute mo keur massar ganda fatude e yangata pour hebi nande yangata di tigrigi e o don département mo région mo Dakar mo nda wada may service hande alarba anganda hanki dum nono ko anganda woni welama sabade adende uddirte officiellement nyalama onon suwa anangede taw to ko hali ono prefet mo keur massar on Saïd Fall mo ganduda ande yey uddite tigri o don on nokku pour yimbe be mbawa yaade ne ngarta dum non ko ganda taw woni koy natirde tigri ko hono commune mo keur massar o don pont tigri mo ganduda de golle de fuddinoma koy avril hital unaji de no gasse go taw je corporate balan en tolni ma milliarduji e sap sefa dum non o don golle ponno dumade ko hirande e feccere dum non ko lede be kulliti dumi tan ko hitande wotere sengarti bangal to politique be do arbe jabbade tigri hono caravane tonto njerba hono ko minimo fanay ya jere ne westi podor fodde chapande jidi di kilometer hono responsable je podmo département mo podor jabe landa benno bokka yakar be kulliti tigri gi darnde mabbe tigri e yidde mabbe sa e kadi e saudade hono aminata toure be kulliti tigri gi nyande chapante tego lewru jetide be mbad escorbe mo soviétique ni wirte nene no hanirta nene no kulliti non ha joni e kan angol don wol tigrigi pour ganda yettade tigrigi kadol ngol ko ne militaji mo coalition benno bokko yakar ne dewi tigrigi e odon caravan mo mimi touré fodde kilometre ji juddi dum dum ko litibe do responsable tigrigi de be jefti kongol mabbe tigrigi e ganda odon ganda horma de be kulliti ono bilan mo président Macky Sall wadde tigrigi o wi ko yi kam ganda horma dan kadi holliti dum non saha de be ngari e tonto opodor ganda horma de woni an kadi e nokku wala ngabirde tigrigi emer agence ha joni tonto opodor do ganda be badi profiter fodde ganda hollide ujina jeegom temede jene chapan tati e jene wadbe bourse mo securite familiale ujina chapan jeetade jeetade ujiner temede jeedi chapan de jeegom e tati wala be enrolé e kango crédit mutuel no crédit mutuel mo santé ganda holma ko luti no lycée ji nay kadi mahamaton
hono temet nay e sapoitari sal de classe vadama kadi be kuliti kadi e maison de jeune goto dari en darnama tonto podor ha joni e kan ngon kabo de installation ngona odo wite odo point nano crédit woni nokku mo ngam dula tigri gel wayab de coopérative en dal département be kebi ngana fodde milliards français fa dum non faté ko umurade e der ko temet jetere chapandi jidi en nay million mo fon jep ko uje temet didi e jenay million jonde ketto don ko kaskas fm 95.9 jalmen yaaje e pular hono conseil mo observation des règles éthiques et déontologie hono barangal to mejaaji dienne e der leydi senegal be rima jandiyam ko beti e haralebe be tigi rigi bangal to mejaaji dem ba warti tigi rigi fondude hono kabruuji di ganda hol madda ha tengti e odo ruuma dabude dal tigi rigi nyande wotiji men chapan tati go lewru juin ngonden hono communiquer non ako ganda hebi aps alchemist hande odo norgal régulation et rima ganda hormat be do haralle be tigi bangal to kabruuji dem baba tigi doftade rewindade tigi di don kabruuji taw ko ganda hormat sa ne watte couverture électorale on campagne électorale o erima non mejaaji dinode ma wartiri dande mo tigi rigi gonka modja tigi rigi e kadi e auditare e wona haa kadi rewindade kadi ko article 19 mo code de la presse mo ganduda wadi holliti e dum tigi ono jaynde yanke e karallo tigi rigi wona didol mejaaji ene poti jabde ganda hormat taw hay goto hodo o wi en ngondo wala be promettre hunde ha ngana wama de be mbasa nedda gal mabbe tigrigi dum kadi ko de mabbe ngonda bangal to opinion en ha jonne artude kadi aber be do dido tiguji garnobe lejal e cuma bannongu nyande nogas e joy lewru mai be nonde to hopital mam abdou to tiwawon ono procureur mo ciesa sa ngadi ko salimo no feewi de wilite taw liberté provisoire be don nangabe ono odo jonal tigrig ministre mo public mo ciesa o salimo tigrig jo hokude ono liberté provisoire be do yimbe ajeu tari mo hopital mam abdou mo tiwawna abdullah hande wo do ngan mon be e kasso ono deuxième mo ngan da ko lidde tigrigo hono be do ligutobe o don istri mo santé be koliti mabbe be du kamene haare mabbe no feewi no feewi taw gom do e yontere aronde non be koliti tan ngi hono be do ligutobe to hopital mam abdou mo tiwawon be puddima hofde e juul mabbe dum ko greve fodde ma wad waqtuji chapanay jere woni balde didi dum fuddima alchemist hande sapo nay lewru je ngas ni tan kaburu men der leedi ramen yaade ciagal leedi ko dido waqtuji no gase ne ya garoji hono agence nationale pour l'aviation civile et de la météorologie be kulliti non hono ma wadi kenel jaddude to boji tegrigi hayso forani wonande ma won nokku jating di bangi worgo worgo kadi ha wo sede hakunde e leedi ndi faade worgo leedi ndi en dum no kulliti ko heddi e der leedi ko non ma wada ganda hon madal nangi wada kadi duule dum no kulliti non hayso ganda température ne be dima no kulengi ma ya hanganda hol made der bertangu leedi ndi ha tengte bangi rewo funnaangi dum non ma ya ha chapan tate jere ha chapan nay e degre kuliti non jidi de non ngene semori no mujja feew kene de umoto ganda bangi worgo bangi rewo faade bangi hirnaange faade worgo e worgo hirnaange taw kadi hewani dole jonjon kabru meden tiagal leedi kabruuji tiagalle kabru men tiagalle de so tawi Moussa Samba Diallo nebi haalane jorjol hande dolde santu do dowla Mauritanie a'udhu billahi minash shaytanir rajeem bismillahir rahmanir rahim wadduha wal layli idha saja ma waddaka rabbuka wa ma qala wadan akhiratu khairun laka min al-ula ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل
الوالد فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم الله من الشيطان الرجيم صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بعدي فسلمين الجور هذه يا فارك هذه يا فنادى أي موسى سبحان الله ما شاء الله من بيتيما شغل بعد جوف جلال هكون معي نرا جو كاسك عند رجع فوق الكوب نرا جو كذي كذا بحوار ما أندان وما شاء الله تينا وكذي هذا رين وقت ما عند الله على كل حالين فنام بدي أقول كوني موجب جندندى على كل حالين كوني لا أوم مكان بدي أقول الإسلام إن شاء الله jilu subaka hayti do jaar tan do ko yeter Allah subaka wada ma sikkeji do kiki do kadi ko non alhamdulillah jangama yan qur'ana wada ma hen gede kewde en baba nim tedde alhamdulillah no biida ni ka tobbe kadi gaddama hen ko min be balli toyi diina mu hen woni l'islam mu hen de wonno baba tan jikko l'islam mo gone do mum alhamdulillah ko yeter Allah woni ko to yeter Allah sabu diido o so tayi en bamto wala en yaar yase ande teske sabu hande ko dum teskindi ko gede did rewbe e kewal sukabe hollo jirdadum a tank jangino e gonda nango ya wa ala kulli halin ko kala ko weli min no fe e woni ko jimi hen tan o yetta Allah yimbe be du tinnaari kadi sukabe kadi men balla dum men kadi janga minen kam dum buri wonde hen dum do anen minen ko min janginobe ko do Allah wadi min e dum wadi min jidi kam jangini sukabe jangde nonde wonno wana bindi tan ko jangdinde e needindi e fof ko biiren education dum wadi min jidi ko be balla min hen kambe so be gaddi be badi ko pori wadde ko be gaddi ha e juula men minen ma min dar hen darde inshallah min balli sukabe no bayiri e fof inshallah ko mo darna non cher mundi si ngoda ka direte Khalid mo amdal malade mo radio kas kas non hande ko njilda yotende sabu njeeda ko yewtube hande yotende sabu ko ana amadou ballidito gile bangé laval ha ko biten djul hol ko selliti djulugo alhamdulillah rabbil alamin sallallahu alaihi wasallam wa zid wa barik ala sirri khitab wa samaa'i markaz al fuhum wa mu'ana sayyidina muhammad al fatih lima ughliqa al khawat wa khatim lima sabaqa min al nubuwat ala alihi haqqa qadrihi al abadiyyi wa miqdarihi al nabawiyyi al azim subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim al hakim wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli sallimni an sallimni bandara barakatuh hatta ko mara jango so sallana ngi assalamu alaykum assalamu alaykum wa rahmatullah e wono al hali ndo meden do hande yani yo tara men ki hi de ko fete e labal ke juli le wono ngi ngi wi ko la salata illa bi taharati julu sallata so wana wanda e labal gal don labal non holno yimbe bawata dani de gal fo no dani le be famminen be labal gal e holno gal dani to kadi e hol fasanaaji labal en pecci do yani martabaji labal haji jetti jeedi mbi ko ayo diga taharatu taharije taharatu tuhurije ya tihara ya tadhir an najasa do gede jeedi di gede godel fen fof yani en penni ni hol ko yahata pour mbaawen serdu dum e geden keddugo ngel de wonno so tawi labal danya ka julu wawa danyede don do labal danya ka julu wawa danyede bi den labal ganduda wodi ko labal nokku wala labal wutema o borni da o wala labal banduma e do gede tari so gordel hen manki juluma ngu yani ngu bona ko so tawi ko najasa ko biiten sobe ko wodi ko bihi aw fihi yani nokku ma o wala do ko borni da ko kono banduma ndu ar wonde sobe dum hadata ma julde yani ad wawi tamade yani jula dum woni sala sedisi damangal en yaaji min gatto en so Allah Allah am do jabbi ko yewtere dine do e haire gole taw ko almube haire walna be mbadi dum taw ko faati e label kam o ko selnirti juulu me ngarto hen Musa Samba Dial radio kas kas do e to habeten hayre golle ayre golle re jokka kabu men tagal leedi tonto dawla mouride non commissariat special mo police mo judiciaire mo direction regionale mo sûreté mo nord sud be nangi hono bandaji be do yimbe en nayoti wadano bon bulew ha tengti bangal to nguygo otoji dum ko be kutorto pour wadde o nguykaaji mabbe tigrege e wadi yande e won galleji wala jun ko haali police on be don odon bande tigrege mo na danga ko le mugadaji mo arafata tujnin e tafraga zainab be kuliri non be dum kutorto no ganda ho madda ko gade de kadi de mojani ha tengti e kadi hono nguykaaji otoji di don kadi e nguykaaji e be taw diftade ko no sakuji e rewbe dum no ko heewi en hollutam taw koy anganda hormada cameraaji do surveillance
to dowla gambi hono tribunal mo banjul wadi soki fana alarba ay njayo jenobe responsable to bangal to renseignement mo gambi to mabbe tigidigi kamen ambari lewru avril tan unede sapoy jegom o do tribunal la mo tigidigi sa hande woni e o do dictateur mo ex president yaya jame hono ibrima solo tan sendeng mo ganduda kanko tigo jayno koy landa biotedo united democratic party na wele ko idp kanko tigo hawre la sa handon balde ditan do nangano o soka tigidigi na mbadi mo torture taw ko o wadino sepo pour tan o wadde contre yaya jame on gardinodo gambi tigidigi gila hirale ujner temejene chapande jenay e nay non ko torture di ganda tigidigi ha rewi o hawri e la dal o do militant dal na do taw koy opposition jayno tigidigi dum hawliri ay on sagade ha opposition wawi o wadde ganda hormade fetchade e gadi heda tigidigi e nyalgu on o do dictateur to do la hamali on joni awdo be do soldete be Côte d'Ivoire nabe nangabe nyani sapo lewru juillet no ha joni nana haale dum tigirigi ha joni hande be kuliti ton to Bamako kulito be don ko mercenaire ruji dum non mabbe en nawe e nyaawirde tugidi ko don do ganduda abidjan kulito be don wona mercenaire ruji ko soldete be heri be tigirigi dum ko yaade wallidi tigirigi hono mission mo Nations Unies e der leydi e Mali dum don be mette be jogi ko statut biyede NSE woni elementji nationaux mo soutien dum non ha joni o don konsep ko le gouvernement Mali holliti hande o non e de ka don gonka halliti hankati hadi halabi cer ya ngarta hono min sembikisal mo ministre ton der leydi e Mali don ganduda ko gelamaji gadani ko yaltini on fedde mbotengo atono holliti lawdindi tigrigo elementji mo Côte d'Ivoire di tigrigi ya ko NSE to Sri Lanka on president mo Sri Lanka on Gotabaya Rajapaksa on a onedi we letter makutigi holide o wadi dimissioner tigrigi taw ko courrier rewi fadde o president parlement mo Sri Lanka dum non na haddi tagal tigrigi do yetti ton to on a Singapore dum ko akamisa hande dum ko halib surko umir tigrigi e parlement o don letter fadde e demission on o don president tigrigi procureur mo general mo pays o holliti hande dido aspect be yalla budde be jewta tawi ne rewi lawol wala rewal lawol hade mabbe e jabde jonjo kabru jume den choftal balli jarama mika kabru men choftal balli jabde ndo ko mamadou yaja mamadou jamhir jamhiri dama jani ko kebran dan bangal kabru men choftal balli Cheftal Bali ngador den ko Khalidou Koulibaly mo ganda ko défenseur Sénégal najo gonodo ton to Naples di tubi jeedidi to Italie kanko dey en wona hankadi kam o ari Angleterre o ari ton gila hanki to Londres to hande ni o wadi visite médicale makko ƴewam bandu makko to am tigrigi hajjel goto ngala e makko non kam soorete bi boota hankadi kam o jokko hankadi e entraînement e donc de bangi heblo saison équipe mo Chelsea mo Edouard Mendy woni o saani Naples mo wonno mo ummi hollama kadum e jallantu makko kambene be jew o saha ngane ko Abdou Diallo Senegal ko tonto Paris Saint-Germain non o saha kam Senegal mabbe e ben dilla tigrigi hono oro mercato kam sab sen jewi mercato wayri wayno Senegal nabbe Sadio Mane ko Liverpool fay tonto Bayern ko mo ganda hono Khalidou Koulibaly ummo lu ummi mo Naples fay tonto Chelsea hono Pape Matar Sarr ummi ma tonto Marseille fawi tonto hono Tottenham firti kam ko o saha mouvement Senegal na ben teska tigirigi e bangi baylu golki puji tonto Europe to hajun to bangi football ene wayno hono kan feminine ko def nation bangi rewbe ene jokki kono kam Senegal hankadi yalti sabu hanki be korno ko Zambie be maddi gotel gotel Zambie non fibe e to fo bangi fo petta ser penalty Zambie marki nay Senegal nabbe marki didi en wayni kam ngari markude kon non ne tawno kadi ko Badr Yenar gol Senegal ko wadi erreur be maddi égaliser astay wonde but asti bifo ari ko erreur kam erreur o kam en wayno o mo feñu no feewi dum non on ko wadi fo hankadi kam be eliminama en o ngana ko antenor o wi kanko nde omo andi kam ko table mangal mbari sabu ngol lawol dimmol kabe nda kan te kanul ngol be juuy matsu tati hay bi goto e markani hay gol be piyani hik kam be pi e labi didi ene wona be pi e labi didi te kan ni be marki budu kewdi wadde kay ko table mangal
te kadi be jangi hen ko heewi so be ngarti kadi ma bur kadi yaade yeso kono wonno fandarde ko yaade coupe du monde kono haajuri wuraay haajuri wuri so ko rufaani kono en baayi haajuri yaade kono non kam fala burde be ndew amartuji ganda ko barrage a sen ngarti do le Senegal mo ganda kan Youssouf Dabo kanko rew o subama o dama entraîneur équipe mo jaraf mo Dakar kanko wono entraîneur équipe ngi FC ya entraîneur équipe Sénégal mo dañan dubi nogas be U20 kanko non o subama o wadama entraîneur équipe mo jaraf mo Dakar dum woni ko holli site mo jaraf ON dama jang dum wonno ko buttantude hande e xabru men cioftal balli jalama Mamoudou kabru men cioftal la balli njabande yo ragabe sakke woni robindo jaydeji ande buri artude ko ko fewti ha joni e bangi rumo gabo goldade gam sumgoji bado chapantete go lewru juin kadi en jillu modleendi watte e der leydi ndiyanne jani sudu ko te jien wi campagne o de nana fuddoji rutigrigi hande o benno kanyum tigi fuddima hande o saha yenne sabu ben njah e der leydi ndiyan e te kadi be mbada kadi ha joni mawbindir mawbe mawde no feewi hande o saha be der fuddo ganda emni danje hen kam no feewi emni danje hen carte kelu no feewi e wiide jahinde sud quotidien e on saru jahinde sud quotidien Ousmane Sonko kañum de o saha kanko de ko jangu soalé tan ko o jipporo hankati e dingaral he e wiide jahinde sud quotidien basbi le jour kañum de wi hankade campagne e le ko joni fuddi ko joni tigi yimbe fuddi nanede joni kadi puddi kadi yede e der leydi e ndi e wiide jahinde jahinde wi hande o sa lundi be njitan ko danje kewendi assemblée o mbete e mbado ko be danya ko wete hono hono cohabitation be gonde mawdule yinto kambe jogi premier ministre kambe hedi député assemblée to e jande basbi le jour wal fajiri wi hande o de ena wayno in candidat de ngam wonji député hande o de hay goto hen suwato ha joni wawde tigi hedda hakkilaji yimbe ko puddi halde ko kam o saha hay huunde ala hen ko nati hakkunda yimbe te kadi yimbe hande o hebi hen dan mbes no pete en kedi kono kam suwato jabde ko fudda ha ko e wiide a jaynde nde jaynde yi on saat non ha joni de sumgoji di way kono sumgoji e alani so tay sumgoji di wonbe lamu ngu kebi fandaru men so rentaki president Macky wada 3e manda so tay non dum ala non hankadi kam onda woni hakkan ko nan kadi do hankadi ma taw huunde de haadi jaynde enquête wi Barthélemy Toye Diaz de hande o sakani wi Macky so yidi so yida yo andu kam wonde mabbe dan kewde assemblée be jogo premise be ngada ko habitation dum woni ko maire Dakar hali e wiide jaynde enquête kanko o holli assemblée o ma gollute kadi de ma holle kadi assemblée mo ganda ciertude e assemblée jottudi e wiide jaynde enquête l'observateur arti kadi na hajonde e on bangi ko fewti e bangi landaji mawdi gondi hande o saha e der leedi ndi hande o saha campagne o so ewam haydan goto e han bangi mum landa fof de on lana goddi lingoniri di mbari kawte ngam tigi wawde yaade e der leedi ndi wawde kadi ha joni haldude e Senegal nabe l'observateur on sarde e mo lindi kanyum en won ko e der leedi ndi mo yah njillu le soleil wi ko njillu ganda njillu ngam fagudu wala njillu fetu bangi fagudu o mo uddita aeroport mondar tawi hande o saade on rapport o mo ngardi no fete kadu mi attigirgi e zamanu o mo jabbade laaji diwoje mawjo ne feewi le soleil wi on rapport de o fewnira ko no 4 milliards ko projet meden CFA jande enquête wi kan modlendi so udditi nganda rapport daro ma uddit kadi ha jonde ma ha jonde ma fuddo uddit kadi hono puddo gol golle gutal mo ganda ma no ken tono temede nay leso non kadi hono gambul bangul tigi falade ndiyam don do ndar do to bangi ciotal balle jande stade arti ko fewti e bangi umogol kaldu kulbel ton Naples fewde Chelsea to Angleterre jande wi kanko kaldu kulbel de ko hande o fonno wadde visite medical mako docteur be jewam docteur Chelsea be jewam bandu mako so tay ko o way tigi fetu ton to Angleterre to non tigi Mamoudou dum woni ko o tongi jayni men hande ala ko disona a sibtindo ngardindi e gabruji di ono examen mo baccalauréat fuddima alkamisane e ler wertango leydi Senegal ono bedo aga arbe tigi jabbade ono o caravane tonto njerba dum koy commune goto mo nder fanay a jeri ne westi podo fodo japande jeri di kilometer ono responsable politique mon département podo ko go be kollite tigri engagement mabbe darne mabbe tigri ye zawndo ono aminata touré
ono abere be do tibuji hawno be le jalla taw ko cumu bandon ko tinyane noga si joyi ton to hopital mam abdu nde hala mu kadi nana ummisi ono tagal lede ndey ton to mauritani tagal ndukude no musa samba jallo ton to gambi ken mali e sri lanka toftan balli e robindo jari uddi e jande jarama mamudu ya jam bangal to kabbe medo toftan balli e robindo jayde ebli jande ko dembe jay faje dum ko dembe jay to karala garto ko mika sal tigirige do wanno en halandire ara bose wata ngaren abije communicate jetti do e galle